banggue haali joni palle ene mbiyata tan ko jontinoje gaga ko tuba ko mbaɗata hen ko ɓowngu addata ɗum habtade nde yaade dispensaire ɓeydede ndiyam hol safuji men ɓooɗi no joguinoɗen hanki tewna safuji tubakoɓe bawɗe habtade jontinoje eyyi min kam ko dokkanmi yimɓe ɓe tan e aynaɓe ɓe yimɓe ladde ɓe ko ɓuuri webde koko wiyete aljannaji ɓiɓɓe ɓe mbaɗata ko cinde mbaɗa ɓiɓɓe nder ɓiɓɓe cewɗe jomum waɗa feere ha daña hen ko yoni so jomum dañi hen ko yoni sahat ɗum no kafeje cahrate ni mbaɗa ɗum condi so mbaɗi ɗum condi mbaɗa kuddiyel tan mbaɗa e nokku mbaɗa hen ndiyam gulɗam walla cigga ɗum no kafel ciggirte ni mbaɗa ɗum e bagiyel koyngel mbaɗa hen ndiyam gulɗam dow ɗum siggoto jara hen jarna hen ɓiɓɓe ma jarna hen ɓesgu ma kala mbo tabi ɗum yari ɗum ko woni yontere pawle ndungu garoje jontinoɗe jaggata ɗum